J'ai dit, celui qui pousse, il est déjà mort. Non, monsieur. On peut traiter à l'amiable. Restez. Non. Ne bougez pas. Ne bougez pas. Allez. Non, ne bougez pas. Arrête. Arrête. Iba to traiteur Awali Matoba. Traiteur Awali Matoba e to mabungri. Pas de solution. Tangami bungu ko. Oh, tangami bungu. Oh. Traiteur Awali Mato. Tera kunara. Tera kunara. Maintenant, ko fanɗon komi faala yon, andi yon andina. Sentere haalana an ka on mo. Ha? Mi waɗani action mo mi waɗi. Parce que nan faala e golle moƴƴa non. Grand Joan on non, ko traître. Anndi si mi waɗano action mo mi waɗi, o jaɓatano acceptugol ko. Hari rêve an on fof. Tawi noon yo mi waɗu action mo mi waɗi on. Fi yo acceptan. Ɗum mi waɗi. Ko preuve o woni ɗon kam. Andi goɗɗo so woni omo faala on gollidu, o wonete ko cause on mo faalira on gollidu. A faami ka? Mais ko preuve o woni ɗon kam. Sina ɗum, ko kamɓe yiɗude. Mais kanko ni so waɗani ɗum ɗon hoore makko, haray ko fii ko kadi o faala. Ka. Ok. Andaji. Rien ne peut me rassurer à 100%. Ñande goo o waɗoytama ma o waɗalan sifa ko waɗi ɗon. Eh, grand. Taw ŋaalu ɗum ɗon non. Depuis duuɓi jelu an e makko? Je te demande. So ñinni on, on ƴettata lan ka groupe on. Jaɓi noon ko hulɓini. O grand jomaɗo no ɗum anni de, hoore makko nde no yoori quoi, yo anndi ŋooti, parce que mo amata jooni waɗoyde lan ɗo goɗɗum quoi. Apo peace. Ya, ya. Apo peace. So fintinaka. Ay, ko kanko tigi. Kadi si mi mara la welti. Wawa min quoi. Haray la welti vrai, vrai. Wawa min quoi. Ka, mais ay kila. On andi mi watama hokkude. Andi parfois les contraintes de la vie sociale, ko ɗum waɗata hande fois hokkindiren, kono harano ko nder ɓernde, ko one love quoi. Kono ɗen nouvelle arduɗa e moto. Parce que a wayri arde ka nga, hande ari, peut-être aɗa mara la nouvelle keso. Effectivement. Cewbitanan tout à lansa ko man. Ka, Apopis. Ya, ya. Donc ko gonga ma quoi, e wayrindiri. Tu as parfaitement raison, mais andi e ngawkindirta quoi. Parce que ɗa andi ko neɓuɗo ñiidude o, ñande yiɗude o ara la ngardan ma e nouvelle ji. Conteneur ji, conteneur ji nouvelle. Kono hande ko nouvelle goto mi addan ma. Hi, ko noon ɗon noon. Kono noon ko nouvelle fof noon dey. To timinana nouvelle ma. Merci. Parce que iɗa andi, est-ce que iɗa andi a connecté ke? Waɗi 3 jours depuis mi waɗi connexion. C'est pourquoi. C'est pourquoi tu n'es pas informé. Anda kon feƴƴude kon ni ni ni. Andi kon ni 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 feƴƴude e nder saare nde. Que ça soit sur les réseaux sociaux, ko radio ji, ko télévision ji, kala ko kaptuɗa ni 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 ni, ko information goto nanata ɗum si à la une. Fewndo ni ni hay base ji ɗi fop kala ko yawɗa, hay base Washington to, lawnuɗa fop kala ko jipporɗa, ko fi on nouvelle on a woni. Andi kon? Mi anda ko sa tuti mi anda. Merci. Ɗa andi Sintere ka, ay sa anda mo anani inde makko. Grand Sintere. Ah, ɗa andi Sintere. Yes. Sintere, Sintere, staff makko on. Effectivement. O wanni mi ƴetta. Yeah. Comment dirais-je? Il faut m'appeler andi. Ɗa andi kadi Grand Neva ka? Neva, yeah, yeah, yeah. Ɗa andi mo ka? Yeah. Awa hanki ngo clan ji maɓɓe ɗin ɗi fotti ko foore les gars, mon frère. C'est pourquoi min ni an anda ja ko fewndi ni ni. Non, petit, ala no mi andira. Ay, mi ala ni ni yaltude lan banni tun ka cour ɗo. Andi taw déjà ɓen no ɗiɗo ko accanaɓe ka. Hari fof no jiɓi andude réellement no humpa ñande ɓen ɗon ɗiɗo fotti. Awa hankin ɓe fottuno ko foore les gars. Pick-up je 10 pick-up gendarme jipporno li to wawali kalmugol guerre. A ko ɗin tippaynoma toon. Fettina so. Ala ko geraka toon, mais par fini Neva kam feƴƴino ɗum mayno kanko. Neva. Neva kam mayno ɗi. Ah, donc a falla wiide ɓe biti Neva. Neva maayi. Ah, ɗum ko fenande noon. Ko pagaya jokkuɗa. Neva goto, Neva goto mo mi andi on. On mbo wawi mo bitude. Ko ɗum waɗi si innuɗa waɗi 3 jours ala connectade. Minima ko ɗum woni à la une, ni, ni, ni sa udditi radio ma, ma télévision a ndaari. Ko ɗum woni à la une. Neva maayi. Ko mbo biti Neva? Ko ya Sintere. Sintere goto mo Ah, annduɗa. Donc Sintere wawi bitude Neva. Mais bien sûr. Kanko ko no weɗitori aɓe bitimo toon? C'est parce que tout simplement, si innama guerre, il faut être prêt. Andi noon, Sintere no mari technique, no mari tactique ɓuri Neva. Neva kanko raison ɓuri ɗuɗude hakkille ɗen. E hoore ko, e hoore, e hoore famintinare ko wondi e mum kon fof. Voilà. Ja, ko vrai condi. Ko condi. Ene, wanni mi ƴetta ari mo wondi e maɓɓe? Hombo ni? Wanni mi ƴetta. Wanni mi ƴetta? Non, kanko yaano quoi. Ɓe ɓuno empêchement kanko yilti. Ah, donc wiɗaare mo ala toon? Wanni mi ƴetta yaano, o ɓe fokki toon ko laawol no mi naniri noon. Ɓe empêchement kanko yiltiti, o yeehi programme makko trajet goo, ɓeyɗa continue. Ah, ya, ya. Vraiment, Neva, Neva maayi. Amin e nder ɗum ɗon fof, andi ko ɗum ɓurla mettude Apopis. C'est parce que ko Neva maayi. Wona Sintere, an tigi andi Sintere, ko ɗum feƴƴi hakkunde amen. J'étais victime de lui. Ko ɗum ɗon non ɓurla muusude quoi. Andi ko ɗum. A tuti ha a ronki, a tuti ha a ronki, laisse comme ça, accir. Ah bon? Oui, accir, c'est Donc mi aray ko base ma kadi raɗuɗa lan ko Apopis. A cramponi lan hoore nde, min mi a wiiru. Sans faute. Problème ala. Ɓe tan arata nouvelle ji kesi. Non, c'est que y a pas de problème. Nouvelle ji traite ji tun ardanta la. Non, si min makko ko fewndi non anni wana ɗum ɗon, anni ɗon intéressant ma, y a pas de problème. Ñande fottuɗa e Sintere o. Min mi a yaw. Fuytere. A petu nara ɗo boltana lan ko boltani la o quoi. Paykun. Paykun, jaaraama. Jaaraama. Paykun ko ɗo woni ka mon? Miɗo ɗaɓɓa ɗo musiɓɓe an ene. A ñambooni ga, baabi maa no ga? Awa, noddi ɓe. Paykun, ni ɗi koyni. Woodi bukku makko mo jannga ɗo. Paykun, saare ka anndaa tampere. Si weeti, fontugol bukku jannga, ma ɗum on remata, soppata, teenata, fus. Non. Ceerno en. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ɓeynguure. Hiɗon ɓaŋi? E sottude buy. Miɗo ɗaɓɓa ɗo musiɓɓe amen. Kono woni ɗo? Acci hakke mi lanɗo, nani? Ceerno en, koko hiɗo lan ko wonɗon hawagol ka, ko ɗum, ko woni? Woɓɓe no haɓa ko ñaama, woɓɓe no yaha warnira ka buruure. Ɗum ko homɓe ɗum? Ceerno en, ko homɓe ɗum? Jooni jooni woni darde ɗo sunna. Ka télé? O mo ɓe innata mi annda ko honno ɗo wiyetee ko sintere. Honɗum? Ko wargol. Ceerno en, sintere. Sintere gooto on mo mi anndi ɗon, o yaltinaama ka télé. Mi feetaago e sintere gooto, o yaltinaama ka télé. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. E fii aduna. E fii aduna. Tagaaɗo waylotaako jaka. Sintere miɗo anndiri mo waɗe koyɗe an ɗiɗi. Miɗo anndi on ko menen ne'ida fayda ko mi wiiray non. O maayi, ko honɗum waɗi mo? Ceerno en, ko honɗum waɗi sintere? Ko honɗum waɗi mo? O maayi ka ko honɗum waɗi? Ko mo wiyetee sintere? Sintere. Sintere. Awa, immo. Sintere maayi. Immo, immo, immo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdou Karim, Miɗo anndi sintere, miɗo anndi mo. Jooni, jippi nder ma ni. Jippi, jippi nder ma, arjo. Ani, Abdou Karim, ani, ani, ani. Sintere. Ɓe waajike o yo feew, ɓe piyi, ɓe jeeji, ɓe mawli, ɓe multi. Allah, ko balle makko lanni. Fii aduna. Aduna. Ko ɗum waɗi sintere ko kanko wara ka o waru goɗɗo haalne lan. O maapini lan, miɗo anndi mo woni, miɗo anndi mo, yurmango, yurmi lan. Tagaaɗo no yurmine. Fii tagaaɗo anndanta ko sintere, miɗo anndi mo. Dari ɗon fii taw si, ko wonde fii sintere. Ko honɗum taw adduma taw? Ko honno ɗaɓɓu? Ceerno, min ko mi raɗaaɗo ko mi woni ɗo. Hay ko mi waala, mi alaa ka saare ɗo. Min ko golle yalti, mi yalti ɗaɓɓugol. Noone kala e golle no ɗe wayri wo mi gollay. Ko woni noon, ko wujjugol ngol woni mi wujjataa few. Haaju an alaa e wujjugol, haaju an alaa e fimugol, haaju an alaa e jokko rewɓe. Ko ɗaɓɓere an nden maapini lan. Ko mi wonnoo noon gollugol ɗon, ɓe yaltinii lan ɗon. On yii? Sabu on ɗum. Sabu on ko wiɗon no woɗɗi, no juuti, no metti sifagol. Sago an no, en naatataano e mum. Kono so on inii lan mi naatu, mi sifanto on seeɗa. Haalnee lan, mi lanndii on ko. Ɓay a innii lan hiɗa sintere. Acci an min ya sifano lan. On waɗi han anndi mo. On sintere gooto mo on ɗon haalde ɗon fii mum, Ceerno en. Mi gollii ka maɓɓe. Miɗo anndi mo no mi anndiri ɗee koyɗe an ɗiɗi. On ko kanko woni hay sabu biro makko. Allahu akbar. Hi. Ko honno woni non ko kanko woni sabu biro? Wala si wona ɗum. Ceerno en. Mi sikku ɗo mara gunndo. Min kadi miɗo mara. Mo halfini on bonnataa kalifu. Mo ñawli on, on yoɓay. Yoɓay. Mo hoolike on, on janfotaako. On janfotaako. Mo jokkondirno e jiwo goo. Hanki mi nodda ma nanngu téléphone, si ala ngo amma problème an on ko paala. Ɗa mari problème? An tigi ɗa anndi ɗum, jooni ɓay lan anndi ko min ko ɗum addimi ɗo. Tigi tigi on, mi woni ɗo, suis pas à l'aise. Ko honɗum waɗi? Ɓe piye ka suudu ton ga ko honɗum? Ɓe piyaa lan fon lan wondi ko ɓuri piggal. Sintere. Sintere ko mi reeduujo, a reedinii lan, je t'assure. Sintere, a reedinii lan. Ko mi reeduujo. Sintere, na yaa jalu. Acciri ni fewndo ɗon. Goɗɗo siññinan toon duga nder quartier ɗo, ƴetton problème ji ɗin fof, allo rondugol on tigi. Ko fiyen fijiti ɗe balɗe ɗo ara sorta ɗo ɗalan ɗo ko a reedujo ma no. Sintere. Si a reedi min miɗo anndi fii ɗum ka ko ɗum. Ko ɗum faalɗaa no wonde sengo ɗo. Sintere, goɗɗo faayata baaba ɓiɗɗo mum on. Fiyan lan ka daccu ɗi bêtise ji ma, s'il te plaît. Plutôt ko a woni waɗde bêtise ji. Parce que si tawi woni a ƴetti reedu a anndaa ko mo reedi ma, haray a trompi. Donc, nanngal ngal kadi kisan, ɓay tun ɗa anndi déjà, worɓe quartier ɗo fof, ko mo humpitaaki ma. Sintere, ta wowlu ɗum e an. Min ko an mi anndi, Sintere. Mi annduɗa. Min ko an min mi anndi ko quartier ɗo. Min si no anndi mi ko quartier ɗo ko an, mi faayata kadi baaba ɓiɗɗo an on. A faami? Mi faaya, mi faytataama. Mi faaya, mi faytataama. Ɓay no lan ko non. A ndaara, mi haalante piiwun gootum. Mi haalante piiwun gootum. Waɗi adi kon taw. Si woni tun a immike ɗo hannde, a yehi ɗo on toppere ma ɗo, ñande tippiɗa, a woni helay koye ngal ma. Faami, ça c'est un. Deuxièmement, ɗa anndi hoore ma goy. Sintere, ɗa anndi hoore ma goy. Sintere. Sintere, fiyan lan kadi accu ɗum surtout. Fiyan lan, fiyan, a yiɗa vraiment yo anndu ɗum, sinaa ɗum ɓe annday. A yiɗa on ɗum? Sinaa ɗum ko vraiment yo anndu ɗum ko hakkunde men. Sinaa ɗum tigi tigi mi faala jooni ɓe anndu. Faala ɓe anndu? Immi, immo, c'est bon. Jooɗo ko yiɗa. Wiɗa faala e biro an anndu. Sintere, mi faala jooni biro ma yo anndu. Noddi tan quoi. Wiɗa faala ɓe anndu. Faala ɓe anndu, Sintere. Ok, c'est bon. Sois cool, hein? C'est bon. Ɓernde ma ɓaaro. C'est bon. Ok, jooni fado mi noddane nena. Ɓe annda, hein? Ok. Nene! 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 Na? E mi Ramadan, ka ƴettude borte ɗo, lan fokkiti mi yaalde. Mi ƴettaade yarde waali ka hoore taabal ka binde teli. Mi yaali porte an, nga ɗaɓɓitana lan porte ɗe, mi yalta e mum. Korija. Voilà. Immi nena jooɗo. Ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi? Woni e tun ka jullere ɗum. Porte ɗe ɗaɓɓitanoyande mi. Min sen gayni mi ɗaɓɓi porte ɗe no waali ka binde teli ɗum. Si mi gayni. Si a ƴetti ɗe porte machine dina tegol. Hannde on no mi accantama fes. No woodi ko mi yiɗa piiji goono to. Hannde noon si a ƴetti ɗe porte a yaltini ɗe porte a waɗi ɗe haa jooni. En haɓay few. Hannde on mi accantama. Nane na fi porte mi noddiri on, wacce hakke. Koni. Tan no yo jooɗo, ka ko ni waɗi? Immi o jooɗo mi inni. Fuu suwata mo ka wonno nene. Allahu akbar. Si woni tun an e ɓiɗɗo ma o foti ko galle, o waɗay ko o faala. O wi'a ko o faala. Ma ɗum goɗɗo arata ɗo ronka ko jooɗo. Immo, immo, immo o jooɗo. Min ni a immo o jooɗo. Ndi jiidi hannde, ndi ɗo jiidi hannde. Koko gerɗa, wo ko gerɗa. Ndi tippa e hoore daande ma ndi. Ko honɗum waɗi nde? Ko honɗum waɗi? He, a fii ɓiɗɗo ɓe yo ne? Ko mari ko haala. Ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi ne? Ko honɗum waɗi? Ko ɗo arti ɗo e bêtise ji bimbi ɗo. Wo kanko, mi annda mo reedi. Piyo ko ittata sifa noon, ko ɗum woni arde sifa noon lan ɗo bimbi ɗo. Jooni noon so sifanike ma hannde makko. So sifanike ma hannde makko, na ya ñaadu e ma. Ko an wari ko o mari ko sifano. Are. Hono nene goɗɗo fuɗɗoto yewtugol on accata haa faamo ngara on naati e sujet on ara on lannali faamugol. Ko inde deedi o arnan sifanagol ɗo. Mi annda immo reedi wo min miɗo anndi fii mum, des trucs comme ça. Donc min noon ɗi yawreeji ɗo mi jaɓata ɗum ga quartier to. Mo e nder son yewtaaki mo o faami ko on ɗon ko mi woni mo haalande ko on heɓay fuure ka dambugal. Wallahi mi huɗanike on ɗum ɗo. Ko an ɗon mi waawi mi yewtugo. Allahu akbar. Hino mo ɗo e hino mo. Yo yewtu on. Mi landaaki mo, mi landaaki mo. Ittu hunduko maa kon e. Nene sifano lan. Ko honɗum waɗi? Wowlana nan. Si o waɗiima goɗɗum a yi'ay mi waɗay ɗo ko mi faalaa kon jooɗi yi'a. Ko honɗum waɗi? Wo si a ndaari o yitere bonde, billahi en haɓay. Si a ndaari o e yitere bonde, o wonnan lan ko o faalaa ko. Billahi en haɓay. Accu, wonnanen, ta ndaar mo, ndaara min, ko honɗum waɗi? Nene, ɓiɗɗo mon on quartier ɗo ko menen ɗo ɓuri weldude. En seedataa ɗum. E nder ɗum ɗon reedu woni hakkunde amen, ko mi reedujo. Ɗum ɗon mi ari. Ko mi reedujo. Mi ari haalangol mo ɗum, o inno kanko o anndaa o fii. Si mi faami, ko a reedujo, kanko reedin ma? Kanko tigi reedini mi nene. Allahu akbar. Janɗino jaka han, janɗino han heɓini kadi. Ɗo hawri. Ɗo hawri. No wona. A yahataa ɗaɓɓitaaki. Ha bolan, ha bolan. Ha bolan, mi wona ko faalaa kon. Na o gayno sifanade ko faalaa kon. O gayno sifanade ko faalaa kon ka. An wi mi faala yo laaɓu ka terrasse ɗo quoi. O gayni sifaade ko waɗɗon kon. Ɓay tun ko ben an darni ɗo yo laaɓu ka terrasse ɗo. O gayno sifanade ko faalaa kon. Yo immo. O yaata. O yaata. A gayni waɗde ko waɗɗon kon, o waata wonde. O wowlay. O yaata nani. O yaata. Ayyo! Nene, yo immo o yaha. O yaata koy. O yaata fes, mi inni. O yaata? O yaata. Ok, joni min lan nder ga, ɗum o O yaata. Na, he. Mawɓe am ɓe nganndirno. Nene. Eh? Nene, wallee lan. Allahu Akbar. Eh? Pasiya woni. Fan. Nene, fii Allah, wallee. Fan. Bano. Bano. Allah, oɗo kadi mo wayi wasi na menen woni ko galle ɗo. Wasi mo wayi andi, mi anda si tawi Bano an kadi ko gollata ɗo, ko gollata kon. Mi anda si mi heɓay ɗo tan a andata ko ɗum. A jantaki ko mi woni wonde ko a yiɗa kurkurunno tun. Ko on waɗi? Kono mi nanirta ɗon joni lan golle ɗo, min yo mi lootu douche oya on, on douche Ramadan on. Lan lootude douche makko on. He, Ban. A nanaali ko min yewti kon ɗo? Fus mi nanaali, kono ko mi nanaali fus, lan lootude douche on. E saaku kembo mi addino mo, mbaari mo, ino mo ka garage to. Ureeje ɗen kadi mi lawƴi. Ko ɗum kadi. Mi lan fokkutuno maakiti. Ɗaɓɓitanan porte ɗe yaa mi yiltike. No woodi ko hecci maakiti. Porte ɗen? Ndaarano yam porte an ɗen ko ɓaawo télé to wo ko ton ɗe woni. Mi alaa yaade maakiti, yaha ko maakiti. E? Eppa mi yaani. Jooni. Jiwa. Fanko. Mi haykataama, mi hayka ɓiɗɗo am. Jooni wona ella. Reendu mi danko toon. Ko faalaɗaa woo e mum. Min neene makko. Min neene makko Jaari. Miɗen tii garanti ko faalaɗaa e mum woo ar woolanaa lan mi jonnete. A nani? Wota aan few. Si wonii mawɓe maa ɓen ɓe raɗike ma ar mi dankoto ko ɓiɗɗo am heɓi ma. Fii makko noon ɓay mo metti fii amma e billa. Yee, ko min heɓi mo, ko min heɓi mo, ko min heɓi mo. Mi lan anndi no o waɗi. Nani? Wota aan. Ah, Ramadan. He, mi aani. Fii ma maapinii lan. Fii ma aani. Ko min tun e Allah e min anndi ɗum ɗon. Hay mi waali mi ɗaanotaako. Ko mi hannde woni ɗo? Anndi min fof ko fii ma an. Annde nden fof ko fii ma an. Ko honde tuma an sanjata o comportement mo ƴettuɗaa ɗo, fawɗaa e hoore ma, ɓay na Allah faw ma, kan fawi hoore ma. Sanjata. Eey, ko an woni haalande. Si a immike mi gaynaali ko mi woni wonde ko Ramadan. Si a immike mi gaynaali ko mi wonma haalande kon, si tawi ko en ngori hannde quartier o ƴeeway. Parce que jooni piiji ɗi wonɗaa waɗde ɗin ko yawde. Mi la wolde no wawi wasi na mi woni ma wolde. Wasi ko goreejo ma, hay goreejo ma waɗirtaano. An neene gooto ma, waajataako ma jaɓa. Na miñan ma, na jaaja ma, na koto ma, Na goɗɗo waajoto ma. Ma jaɓa. Wowlanan. Ko honde tuma hoɓɓitata e ko ko hoɓɓima wannina e kene fuɗɗitoɗa ko duwaɗa wonde ɗon. Ɓaya nawni. A luttata e fijugol to. A luttata e waɗugol ɗi piiji ɗi wonɗa wadde ɗo ni anne boobo. A luttata ɗum. Woni feƴƴay. Hande a waɗay ko faalɗa ɓayla wuuri selli ken. A yahay hayloɗa har ronka ara naata konka naata. Nene e baaba ko fuɗɗode aduna. Koni change. Allah akbar. Kon tigi kellanaɗo yo am woller ɗon. Hande komi wonma wolande no gasa janngo ara feƴƴi am. Ara perdi. A sikkude a gayni ara gaynal ko ɗum ɓuri wulɓinaade. Ah? Ah? Komi woodi kon juuti. Ramadan accu. Koni a woni berrawo mi piyatama. Hande si mi nangi ma dartoto lan koni accu. A heɓata ko waajo ma sina mi feƴƴa e am. Kono noon mi haalanima nene baba ko fuɗɗorde aduna. Si mi ronki kawte ɗe ronkata. No gasa ñande go a heɓay ko fillitano e ɗam. Ɓay tun. Ala ko mi wonka. An fussa nawna. Ko ƴoyre tu wonduɗa. Ko ƴoyre tu wonduɗa. Andi min ko an go wawi wonde sabu mi puusa brouette ka nder quartier ɗo. Andi ko honɗum nena ƴettiri gollowo, andi ko fiwata mi gollu. A faami? Enen ɗo ɗa nawni, ɗa nawni. Joni ala wawde golle ɗe. Mais ñamugol ngol, an kijjama ko mbo sakkiti kam mi rawal ko ñamete. Wona an. Ramadan, nde yana ngam mi yani ɗo nde ñanden ko yanal seeɗa wal noon ka escalier ji e ɓawa ngo fof no musude la. An tigi ɗa andi golle ɗen ka suudu ɗo ɗe 9 e 10. Ko mi waɗata hay lawƴugol wuure mi waɗa. Ene en haldano ɗum ka contrat. Na yan, na yo ndaaru fii ɓay feere no woodi ƴetton golleeji ɗin fof yippon hoore am. Moƴƴi. Si mi nawni, an kadi ko bureau ma wonɗa waɗande. Sa waɗani ɓe, barki kin e sendata. Sabbi, andi en haddano affaire nawnare no tawa ka contrat ton. A faami, ka en wonno fii nawnare ka contrat. An e bureau am o yewti fii ɗum. Donc a wayino ma ɗo, min mi ƴettanima garantie. Min ko hande ɗum mi puusa ɗo brouette ndiyam. Na ɗo ko ka ɗum ɗo. Sa wata wadde golle ko wawɗo ko addu ma kon ka nder galle ton. Hara ɗum nde wayno ya ɓe ndaara goɗɗo. Oh, hari mi yimo yurmetake, kono an kadi mi raalo ma. Min mi lannima ko yalan ko. An ay mo nawnata. Ɗum ɗon on ko hande ko. Andi ay salaire goɗɗo la yoɓude kono fanɗi. Eka, ari. O yaabo taw, o fokkitani. An ino ma ɗo. A yehi ka suudu an e nenan on jooɗike on haaldi ko. Mais kon ko haalduɗum ɗum sa pratique ɗum. Amma e ka quartier ɗum mi fenata. Si nenan jonnima hara ko 1 franc ɓe jonnuma jaɓuɗa. Hara ko concert nduure kon ko ɓe haala. Watta e ɓaawo ma. An. Hey, ko mi accu mi wolnama hunde wotere. A wawata la wiide an, a wawa, an a dankata ko o boobo. Nini ma dankata ko o boobo. Mi watta ɗum. Nenan an wiya. Ramadan. Ramadan, accu toya, Ramadan. Accu toya. Accu tan ko waɗi? Accu toya. An ko watta ko moƴƴa o. An ko watta ko moƴƴa. Ndaari nanan gabi ɗo ɓe ya piiru go. Ƴetti siwa ɓe pijuna ko. An fu sumi ala waɗde fi. Ƴettu siwo wa ngal may. An a yosi problème ñande no concert mum. Ɓay ko ɗum adduma. Nden Allah ngayyanal ngal mi yani ɗo hanki. Jooni ɓaawo ngo no musude lan moƴƴa non. Allahu akbar. Min ni ma siɗa lootude suudu e wattu paɗe. A gera on hela hoore ma aray noon a wattike paɗe ɗen, mi tuuninay kadi ko min lootude kon fof. Watto paɗe fof ko gootum. Mi sooday paɗe mi wannina ɗo, siɗa lootude suudu wattoɗa paɗe. Mi ta fawan ɗo ɗum ade sa jooɗike aray mi jooɗike ka woni koyɗe an ɗin. Ka woni ɗi fof ɗo miɗa anndi. Awa, mi nani ko fii yeeso. Ene, oya no waali ga Ramadan. Na fii sana, si mi wolanima fii on, mi annda fii makko, a sikka hara ko mi gaño makko. A heɓataale ɓiɗɗo añaama, kono fii on ɗon mi aanidi e makko, mi annda. Awa, Hajja en, ko piiw mi faala on haalande. Sago an ɗon koye woni hakkunde men. Kon ɗum aani. Sago an koye woni hakkunde men de, si mi haalani on, ko satti sattude wara on naal ko min haalani. Waɗi. Ko honɗum waɗi? He, Ramadan momon no hunƴi. On anndi oya tuma jiwo goo arno ɗo, mi nanno o haala ɗo wo mo reedini mo. Awa hannde bimbi ko min iwata ka forage. Min ari han ka Monsieur Condé en ɗa ka devanture cour maɓɓe. On jiwo gooto mo mi haalani on ɗo fii mum. Ko Allah kon o iwi ko o iwrata o tawi men ɗo. Mo feƴƴude mo jokki laawol makko o. O hiwraaki men hannde, o hiwraaki men janngo. Ramadan noddi mo, darni mo. Wo ko wadduɗon ɗo kon e makko, oya tuma ɓaawo nginni, si tawi hawri o maaporike goɗɗum fii lekki ma ɗuma yo ar ɗo o ƴamma on mbuuɗi. On ni wo si on ari ɗo humpitike on, on jonni mo mbuuɗi, wo o yuɓɓay mo laɓi. Allah. Ɓay o haali ɗum, mi sikki ko sama kala, o yani e on, o pii mo, o ƴetti leɗɗe kaaƴe, o fiɗi mo, min kadi mi ɗumanni. Ɓaawo latti lan ɗo dampal, lawiide aduna on lanni. Jooni hino ko mi faala on haalande ko. Mi faala yo waajano e mo. Inno mo yo accu. Ɓay Allah waɗi kan kadi mo mari banndiraaɓe. Si tawi hawri noon go, tawi goɗɗo no waɗa ɗum banndiraaɓe makko ɓen. Kono ɗum o wiyata, welay mo. Mo mari miñan, mo mari jaaja. Waaje o yo accu. Yimɓe ɓen wulaa mo yo accu. He, yo neɗɗo faggo balɗe. Min mi aani. Sabu honɗum? He, ndu reedu jiidotoondu no yiya piiji. Fii Ramadan mi aani fii makko, na fii si annda ko woni feƴƴude kon ko galle ɗo. Gooto sifantaako ma ko woni feƴƴude kon ko galle ɗo. A yii ko an jana noon mo woni faamondirde e mum. Ɓiɗɗo am mo mi heɓi o, mi alaa mo faamondirde e makko. Min kadi, Hajja en, mi fodii on, kala ko mi waawi waɗangol on ɗo, mi waɗanay on. Hay si ñande woni on kensa moƴƴa, on inni la mi yaw mi defa, min mi ekkitino ɗum fof ka men si mi yalti. Min noon mo yiyoton ɗo, miɗo mari métier an on, kono si alhaaliji ɗi ngardirani on tigi, no sikkira, kono yaltiro kono o jaɓirta. Hay so ko defugol yani, so inni la yo mi yaw mi defa, mi defay. Kono fii Allah, Hajja en, fii Allah. Ko haala mo de ko mi haalani on kon, fii Allah. So on ko criminel jono ma o. Moodi. Ko ɗo na wulde? So haala mo. Allah jooma. An a jiɓinay la, ko non ɗa wullude? Sa wulli ɗa anndi no kaan. Mo kambani la wonni o Gasi. Ko non ɗa wullude? To haala mo fii Allah, to eni ko min haalani on, fii Allah. Fii Allah nani. Ah, moodi. Ono anndi so fesi an, ko Allah tun waɗata ɗo e ndiyan saaƴude an, mo wulla e an ɗo kadi. Moodi ɓayna fii si mi wolanay o ɗa ndu rawaandu bondu mi ronkude e mayru. Kono noon ko on ɗaɓɓude kon o heɓay si Allah jaɓi. Tawi tun o inni o aaninay la, o aanay ko mi aananay kon si Allah jaɓi, sina Allah inni o. Ni ma siɗa lootude a watto paɗe ka. Awa, hannde tun. Allahu akbar. Ramadan. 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 Nelaɗo ɗo ka saare. Nella ngarde ɗo ko saare. Ɓay ɗo ko fulawa wonɗa. He, Allahu akbar. Mo tippi ko tiiɗi o duñay ko woɗɗi. Hekka. Ko on woni haalande rawa. Nayi ngore goy. He. Hannde o, mi fini de bimbi kan. En. Nan faala ma landaade. O jiwo arnooɗo ɗo. Sina mi faayi lan haali ɗon fii reedu on. Ko a reedu mum. Jiwo ngalaa arde. Mi alaa mo yiide, mi alaa, mi anndaa o, mi alaa nande fii makko. Konto o woni? Ko ɗum waɗon ko tefon fii on? Ka no woodi ko kafuɗon onon e makko? Waɗdoyra accu. Min ni ko honto on jiwo woni? Nene, o jiwo voyage ino. O yehino aventure. O yehino ka quartier. No mi heɓirma noon ko noon mi ɓurirma jooni. Yaani kono mi wolantama hannde. Hannde o niɓɓata, weeta, o hewta ɗo, kanko mi faala yiide. An o wi sattu. Yiwgol mo alaa ɗo. An o mo voyage ino. Min mi anndaa fii on hannde, mi anndaa fii on janngo. Haray ko a wulɓini o ne? A wulɓini o ne? Son, son no wayi wa sogge. Son ko sogge. Ko yaara wo ko yaara. Son ma on e mayde ma nden. Ɗum no jokkoni. Kono si tawi tun a hulɓini o jiwo, si tawi a hulɓini o jiwo, hannde on non, hannde on non, hannde on, hannde on si weeta ma niɓɓa, o jiwo ronka lan tawde ɗo, hannde a waɗay lan ko faalaɗa. Mi fenanima nden fenaande. Mi haalnama, yaha wada, wariroya bare ko iwɗa, kono jiwo si o taway lan ɗo hannde. Hannde si o jiwo tawa lan ɗo hannde, a waɗay lan ko faalɗa. Hannde ko faalɗa kon ɗum ngoy wattaala. Ɓay jooni en foti, e woni gore. Ko faalɗa watta, ko faalɗa wi'ata. Kono hannde o, mi décidi o jiwo on taway lan ɗo. Mi haalanima non. Mi fenanima nden fenaande, ko min fenama nden fenaande hannde. Si neeɓi o hewta ɗo, hannde, hannde a waɗay lan haaju ma. Sina Allah e jiwo. Bon, mi a sabu nde lanni mi lanni to golle an ɗen ɗo. Neɓata 11 heures, ɗumanno. Mi Ñande mi alfanki. Ñande mi haalano ma haala woota. Min ma ta meelo ka programme ji an sakko, ko mi feƴƴinta ko ngara haalnane nan ka. Eh! Kono mi meelanto e problème ji ma. Mi haali hari ka mi haalaali. E Ramadan. Hari mi haali ka mi haalaali. A haalni lan, kono min fus mi haalaali. Ko nena landiti lan ɗo jooni, ko honno ɓe anndiri? Ka hari nde ñande ɓe tawa. Min fus mi haalaali. On mo mari numéro maɓɓe on. Ko honno ɓe anndiri? Ko ɗum mi landima. Jogi numéro maɓɓe on. Mo jogii numéro maɓɓe. A nani taw ko nena yewti ko moƴƴa, anndi min hoorande no jooɗi. Ko nu nena wi ɗo jooni. Ɓe ni depuis ñande o iwi ɗo ɓe yiitaali mo. A sikka min hakkille an en jooɗaaki. Noddi ɓe ka téléphone ɗo, a yanki ɓe yewtude ka téléphone. Feno artata. Si kamɓe ɗiɗo ɓe yewti téléphone, nena landoto lan fii makko. Allah ɓe ina en kinkikire, kamɓe on no yewtude téléphone. E kono waɗi. Mais aja, woy, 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 woy. A wari. Oy. Oy. O wari. O wari. O wari, Ajja. Nene Ajja. Oh.